weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takko sana yoni to ñawle mbaygu to lugue ñalbi to hamdallahi pom to gurel bowe to gurel ali kon takko san jula ton to bijankote to sincu mama sise kabruji men coftal bali taw koye ɗemgal pular mayno fuɗɗoro toon to leydi mauritanie haalen kay ko fati liggembo leydi mauritanie taw ko ñalngu sappo e jeeɗaɓijo ɗen ɗon potite ɗe jokkino yuɓinede toon to leydi mauritanie ma yaaha toon to dowlaji europe haalen kay ko fati e 8e de final taw ko ligue des champion européen ɗen ɗon pottinne kay ɗe jokkino yuɓɓinede ma en hedde toon to dowlaji europe jaɓɓoɗen amadou badi hodere pular o haalnen kay ko ɓuuri tentude toon to europa league taw koye 16e de final bisimilla wona kettuki wota goɗɗe joni joni jaynude jam ñalɗe moɗon hettiyankoɓe aya weltare ɓiɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique ñalawma ko nasande nogas lewru colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas kabaruji men coftal bali taw koye ɗemgal pular ene mbirɗen gardinde kabaruji fuɗɗoren ko toon to leydi mauritanie haalen kay ko fati liggue mbo leydi mauritanie taw ko ñalgu sappo e jeeɗaɓi ɗen ɗon pottitinode gasi yuɓɓinede kikiɗe hankin toon to leydi mauritanie e kikiɗe hanki noon ɗen ɗon pottide kay ko hakkude kay ɓeɗo yiteɓe ice police kañum tigui jaɓɓino ɓeɗo yiteɓe kahide ngal ɗon pottal noon ko gotel e gotel fc noadibou kañum tigui jaɓɓino noisot 15 ngal ɗon pottal noon ko fc mbo noadibou kañum tigui foli noisot 15 baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel ha noon toon to leydi mauritanie heddoɗen haalen kay ko fati e garde ngu ha hande ardi kay ko ɓeɗo yiteɓe tabarak zagne jogui ko toɓɓe capantati e jeeɗiɗi rewi hen ko kedia toɓɓe capantati e nayyi as concorde kañum tigui woni to tataɓo ɗo jogui ko toɓɓe capantati e tati tizigza kañum woni to place nayoɓo ɗo jogui ko toɓɓe nogas e jeeɗiɗi ha noon toon to leydi mauritanie heddoɗen e wonde kay to place joyoɓo ɗo ko ɓeɗo yiteɓe noisot 15 kañum tigui woni to place joyoɓo ɗo jogui ko toɓɓe nogas e joyyi rewi hen ko ice police toɓɓe nogas e joyyi sen imima toon to leydi mauritanie ne mbirɗen gardini kabaruji men coftal balli taw koye ɗemgal pular faden ko toon to leydi angleterre haalen kay ko fate premier league mo leydi angleterre ñalngu nogas e jeegoɓijo gasi yuɓɓine toon to leydi angleterre koye kikiɗe hankin ɗum ɗon waɗi hakkude kay ɓeɗo yite manchester city kañum tigui jaɓno west ham united ngal ɗon pottal noon ko ɓeɗo yite west ham united kañum tigui foola baluji ɗiɗi wondude ndiga taw kay ko ɓeɗo wiyeteɓe manchester city kañum tigui fooli west ham united ɗin ɗon baluji ɗiɗi wondude ndiga ha noon toon to premier league mo leydi angleterre heddoɗen haalen kay ko fati e gardingu ko to fati e gardingu to banggue toɓɓe kay ardi kay ko ɓeɗo wiyeteɓe rebel pool mbo sadio mané kañum tigui jogui toɓɓe capanɗe jeeɗiɗi e jeegom rewi hen kay ko ɓeɗo yiteɓe manchester city toɓɓe capanɗe joyyi e nayyi ɓeɗo wiyeteɓe leicester city kañum tigui won to place tataɓo ɗo jogui ko toɓɓe capanɗe joyyi woni to nayoɓo ɗo ko chelsea toɓɓe capannayyi e goho tote noon kañum tigui woni to place joyoɓo ɗo jogui ko toɓɓe capannayyi so tawi ko sheffield united kañum tigui woni to place joyoɓo ɗo walla wiyen place jeegoɓo ɗo jogui ko toɓɓe capantati e jeenayyi ha noon toon to premier league mbo leydi angleterre heɗoɗen haalen kay ko fati e gardingu toon to banggue loggi ardi kay ha hande kay koɗo wiyete jami vardi fetto toon to leicester city jogui ko loggi sappo e jeeɗiɗi rewi hen ko serge alguero toon to manchester city jogui ko loggi sappo e jeegom pierre emerick aubameyang ɓiɗɗo gabonnajo fettowo toon to arsenal jogui ko loggi sappo e joyyi kañum tigui woni to tataɓo ɗo rewi hen ko ignes toon to southampton jogui ko loggi sappo e joyyi so tawi ko mohamed salah kañum tigui woni to place joyoɓo ɗo jogui ko loggi sappo e nayyi sen imima toon to premier league mbo leydi angleterre no mbirɗen gardini kabaruji men coftal balli taw koye ɗemgal pular faden ko toon to dowlaji europe heddoɗen ha hande haalen kay ko fati ligue des champion européen taw koye 8e de final ɗen ɗon potti noon e kikiɗe hankin dawal ɗimmal jokkino fettude toon to dowlaji europe toon to leydi italie to stade olympique walla kay wiyen toon to stade san sero mbo roma ko ɓeyɗo kay wiyeteɓe atalanta mbo bergamo kañum tigui jaɓɓino kay ɓeɗo yiteɓe fc valence mbo leydi espagne ngal ɗon pottal noon e kikiɗe hankin kay ɓeɗo yiteɓe atalanta mbo bergamo kañum tigui waɗi pottital faydingal caggal kay nde ɓe fooli fc valence toon to stade san sero baluji nayyi wondude baliyel gotel ngal ɗon pottal noon e kikiɗe hankin kay ngal heeɓi kay yeɓoɓe no fewi toon to stade san sero caggal kay ko 44236 ko ɗum tigui woni ko fanno ngal ɗon pottal walla kay wiyen ko ɗum tigui woni ko waɗi hankin biyeji mum natude toon to san sero noon koye ngal ɗon pottal heɗoɗen on faami ke 44236 woni capannayyi e nayyi ujunere temedde ɗiɗi e capantati e jeegom e kikiɗe hankin ko ɗum tigui wonno supporter ko naati toon to stade san sero mbo mila ha noon ko toon to dowlaji europe ɗeɗen e kikiɗe hankin pottital ɗimmal fettina hakkude kay ɓeɗo yiteɓe tottenham kañum tigui jaɓino rb lipsi mbo dowle allemand kono noon ngal ɗon pottital kay ko rb lipsi mbo dowle allemand kañum tigui fawi e tottenham baliyel gotel wondude ndiga ha noon toon to dowlaji europe ɗeɗen ma jaɓɓo amadou badi hodere pularo haalnaen kay ko fati pottite taw ko 16e de final toon to europa league kikiɗe hannde ɗen ɗon potite jokkina sanga wattuji sappo e jeetati fawɗi hojomaji capanɗe joyyi e joyyi ɗen ɗon potite ma amadou badi hodere pular artane jencude maɗi joni joni ceerno amadou ba jaam ñalli seydi diallo guiɗo pular ko noon tigui ma en mbiɗe potite ligue des champion européenne kam nde mbaɗi ka wasiji mawɗi kikiɗe hanki toon to dunde europe ha joni ceerno oumar diallo ma en kaale ko fati 16e final ta ko woyi fa europa league potite jokki kikiɗe hannde o
toon to dunde Europe kala en paami kay ko hakkunde Getafe ko kamen jaɓɓino Ajax mo Amsterdam toon to Coliseo Alphonse Pérez hono noon ko Getafe fooli Ajax baluuji ɗiɗi wondude e ndiga caggal noon Ajax ko demi finaliste Ligue des champions européen e hitande yawtunde nde Shakhtar Donetsk jaɓɓino Benfica ko Shakhtar fooli ɓe loggi ɗiɗi wondude he gotel Ceerno Oumar Diallo toon to Lisboa ko hakkunde Sporting mo Lisboa kam hen jaɓɓino Istanbul Besiktas ɗum noon ko ɓeɗo wiyete Sporting police Istanbul baluuji tati wondude e gotel heɗin baluuji tati noon Ceerno Oumar Diallo ɗo biteɗo Luciano Beto ex del Atlético de Madrid e Villarreal ena tawa logguɓe ɗin loggi hen loggol gotol Ceerno Oumar Diallo ha joni noon Cluj kamen jaɓɓino Sevilla toon to dingiral mo Cluj kono noon ko gotel e gotel ɓe mbaddi Ceerno Oumar Diallo ha joni noon Ceerno Oumar Diallo potital waɗi payodingal toon to dunde Allemagne ko hankude Eintracht mo Francfort kamen jaɓɓino Salzbourg toon to leydi Allemagne en paami kay ko derby gonnoto kono noon ko ɗo ki ko biteɗo Francfort ko kamen tigui pooli Salzbourg baluuji nayyi wondude he baliyel gotel Ludo Goretz ko kamen jaɓɓino Inter de Milan mo dowle Italia kono noon ko Inter fi jatiguiɓe mum baluuji ɗiɗi wondude e diga Copenhagen ko kamen jaɓɓino Celtic mo Glasgow toon to dingiral mo Copenhagen kono noon ko gotel e gotel ɓe mbaddi toon Club Brugge mo Krépin Diatta ko kamen jaɓɓino Manchester United toon to dingiral mo Club Brugge en paami noon ko toon to leydi Belgique kono noon ko gotel e gotel ɓe gayniri Ceerno Oumar Diallo ha joni noon ma potitemo en jokku ñalawma janggo Ceerno Oumar Diallo waktuji 9 dunde Europe ɗum noon ena hawra toon to Afrique banggue hirnangue waktuji 6 hakkude Bayer Leverkusen kamen jaɓɓoto o Porto Alkamar jaɓɓo Lens o équipe biteɗo Wolfsburg jaɓɓo Malmo Olympique de Piraeus jaɓɓo Arsenal Wolverhampton jaɓɓo Espanyol de Barcelona Rangers jaɓɓo Sporting de Praga AS Rome mo dowla Italie jaɓɓo Genk wolɓe oɗo kippo biteɗo Apoel Nicosia ko kamen tigui jaɓɓoto ɗo équipe biteɗo Brésilien mo dowle Belgique Ceerno Oumar Diallo walla mbo dowle Suisse jafoɗon ha joni Ceerno Oumar Diallo sen giwi he UEFA Europa League ma jaa kalen toon to jippoɗen toon to leydi Espagne kalen e o kippo biteɗo Football Club Barcelona kamen kam ɓe ɓayyini e ñalawma hande o sodde fettiyanke mo ɓiɗɗo leydi Danemark-najo ta kadi ko pettannoɗo toon to Leganés mo dowle Espagne kanto capital mo leydi Espagne mo wiite noon ko Martin Braithwaite Christens ɗum noon ko yarata ko duuɓi 27 o fettata noon ko toon to banggue attaquant ɗum noon en paami ko forcé de attaque ɓe ɓeydi Ceerno Oumar Diallo coggu o noon en aqqime ha 18 millions d'euros ko ɗum noon Ceerno Oumar Diallo ko ɗum tigui woni coggu oɗo biteɗo Martin Braithwaite mbiɗen noon ko duuɓi 28 woni ko mbo yarata ɗum noon ko attaque ɗum toon to Football Club Barcelona o jogui noon ko o jibina ko toon to Danemark kono noon mo jogui nationalité oɗo il biteɗo Guiham Ceerno Oumar Diallo ko ɗum tongunoɗen kabaruji coftal ɓalle ɗemgal Pulaar ko musidɗo mon Amadou Ba mo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema Amadou Ba ti hodere Pular mbo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema pottite waɗoje sanga wattuji 21 toon to dowlaji Europe taw koye 16e de final Europa League ɗen ɗon potitno jokki oɗo sanga hiɗe yaare kay hojomaji 17 taw koye dawal gandal Apol Nicosia kañum tigui jaaɓi FC Ball ngal ɗon pottanno ko FC Ball kañum tigui ɓiili hen taw baliyel gotel wondude ndiga Sporting Braga kañum tigui yeehi jillu ha toon to Rangers Glasgow kono ngal ɗon pottanne kay ko Sporting Braga kañum tigui nanni hen taw baliyel gotel wondude ndiga oɗo sanga ɗo to halten ɗo ko ɓeɗo wiyeteɓe Olympique mbo walla kay wiyen ɓoyɗo wiyeteɓe AS Roma kañum tigui jaaɓi Gent toon to stade olympique mbo Rome kono noon ngal ɗon pottal kay ko ɓeɗo wiyeteɓe AS Roma kañum tigui nani hen taw baliyel gotel wondude ndiga ɗen ɗon poti noon koye hojomaji 17 woni e yaare taw koye dawal gandal toon to leydi Angleterre ko ɓeɗo wiyete Wolverhampton kañum tigui jaaɓi Espagnol mbo Barcelone ngal ɗon pottal kay ngal yaare hojomaji 17 kono kay ko ɓeɗo wiyete Wolverhampton kañum tigui ɓiili hen taw baliyel gotel ɗen ɗon poti noon ma en artoye jencude moƴƴe e kabaruji meɗen kikiɗe janggo so hawri e welede Allah. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde heblo sukaɓe Afrique ko ɗum tigui woni ko mi renna noon kabaruji men coftal balli taw koye ɗemgal Pular toon to Europa League ko Amadou Ba ɗi hodere Pular ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo mo Diallo Oumar Dembel Diallo kettuki malaki jaam yo jaam gueyno hirane.